offrir à toute la population les moyens d'accès à des services de santé de qualité. Mais oui, une ambition réalisable de la couverture maladie universelle, CMU. C'est possible grâce aux mutuelles de santé installées partout au Sénégal. O ɓura andireede innde Kinti, nder commune mo Yero Fula. Donc, woni président CDS Médina Yoro Fula, woni hôpital ɗo. Donc, hannde ko addi enen ɗo, ko haalgol haala kulle mutuelle de santé, nafaka mutuelle de santé e ɓural mutuelle de santé. Eɗen nganndi mutuelle de santé ariino ɗo e département Médina Yoro Fula koko ɓooyi. Allah walluno noon, vraiment, yimɓe ɓe keɓno darayno seeɗa, kono fuɗɗiriima. Mutuelle de santé, nafaka mum ka fof ɗi anndi ɗum. Hannde Allah dandu, joom on si naɓaama to lopitaan. Eɗen nganndi ordonnance ji ɗi ceeri, doole keewaani. Eɗen nganndi enen fof ko ndema e ngaynaaka fayda yimɓe ɓe ɓuri ɗo heewde. Jooni mutuelle ko ari ko wallugol yimɓe ɓe. Wallugol yimɓe ɓe ko hono hannde si joom on naɓaama to lopitaan, Allah dandu, donc si yettiima toon winndanaama ordonnance, si ko 100 joom on foti wuluure joom on foti yoɓde han, ko 200 joom yoɓata, mutuelle de santé o yoɓa ɗum 600. Joom on si winndanaama ordonnance, si ko to pharmacie ɗo, eɗen nganndi pharmacie lekkele mum en wiye ceeri. Si ko to pharmacie ɗo, si ko wuluure joom o winndana, ko 500 njoɓata, pharmacie, mutuelle de santé o yoɓanama 500. Donc eɗen nganndi ɗum ko ngalu e ko ɓural. E Allah dandu aussi joom on si yawtinten to Kolda, naɓeten ni Kolda han mutuelle de santé o tawoya joom haa Kolda. Donc ɗon kankalan si a winndanaama ordonnance si ko wuluure, eɗen nganndi hôpital régional ordonnance ji ɗi ceeri. Donc ɗon kankalan mutuelle de santé o ɓaŋanama 80%, maanaam te wuluure o ɓaŋanama heen 400. Donc ɗum woni importance mo ngannduɗaa woni innde mutuelle de santé ɓuri heen importance, parce que eɗen nganndi Allah dandu si opère ari han, opère joom on si no opéré surtout rewɓe ɓe, donc hay joom huunde joom on yoɓata ɗum ko 100% joom on okkere. Eɗen nganndi ɗum woni importance mutuelle de santé. Hannde ko tampuɓe ɓe ɓurteni walleede. Si joom on yowaama han kadi, donc annduɗaa ko hospitalisation, ɗon kankalan ɗi woodi ko mandi hospitalisation o balɗe 3 haa balɗe 5, donc mutuelle de santé o yoɓatama, yoɓantama mballidi. Donc eɗen nganndi ɗum ko ɓural e, en tout cas, e nder département Médina Yoro Fula. Ɓooyi ko fuɗɗi haa jooni yaha. Donc en njii hannde min ngarino ɗo luumo Médina Yoro Fula haale, min yahanooma luumo Bayungu, yahanooma luumo Fawakuru. Donc ɗi fota yaheede aussi patta. Kala ɗo luumooji yimɓe ɓe ɓurta hawritde, yimɓe ɓe ɗi kaala ɗum heen. Radio ji ɗi kala ɗini haale heen, télé ji ɗi kadi yimɓe ɓe ndaara heen. Ɓe ngannduɗaa ko ɓen ngoni wano moɗon ni, ono wiyetee Fuladu TV. Donc ka en kala ɗi nanngi heen haa tiiɗi, vraiment pour waawde saktude kabaaru o, pour Médina Yoro Fula département fof heɓa information. Donc en tout cas ko ɗum woni darnde nde fof, e ala ɗo neɗɗo tagaaɗo waawi wonde pour annda information o ko ni woniri, on tuma ɓe ngara e mutuelle santé e keewal. Eɗen nganndi ko ɓuri heen wallude kadi, hannde so a woni Ndorna, Allah dandu so a nawnaama Médina Yoro Fula, ko kartal ma ngal tan naɓata, yettoɗaa Yoro Fula ɓe ñawndama. Folo ko wonno si a yehi wonaama Ndorna, ko Ndorna ñawndotoɗaa. Jooni ɓe ngitti ɗum, jooni carte gooto yo ko kartel muɗum jogii. So a yehi, Allah dandu ko Ndorna njooɗiɗaa, nawnoɗaa toon, hôpital Ndorna o ɓe ñawndama e mutuelle de santé maɗa. Si ko Fafakuru njaaɗaa ko noon, si ko Médina Yoro Fula kala njaaɗaa ko noon. Donc maanaam département o fof waɗaama huunde wootere. An ko ɗum woni ɓural ngal, en tout cas vraiment yimɓe ɗi ñaagi yimɓe naata. Fula, hannde so yi hannde o caravane waɗaama ɗo, wonaa pour commune Médina Yoro Fula tan waɗata. So wonaa ɗum accirno journée mbo wonaa dimanche caravane o waɗe, kono ɓay hannde département o fii fayra ɗi hawra ɗo ɗo Médina Yoro Fula, addi haa caravane o waɗa ɗo organisé pour yimɓe ɓe keɓa information ji manti laaɓɗi pos. Ɗum noon hannde neɗɗo o waɗi ɗo maaƴal, yiiliima e nder commune Médina Yoro Fula pour waɗde sensibiliser yimɓe ɓe e senngo mutuelle de santé o. Ɗum noon ɗi waɗi importance, population vraiment faami ko programme mutuelle santé o no yaarta ni quoi. Yimɓe ɓe nganndinaama wondema ko ma ɓe natta e mutuelle de santé o ka ɗi waɗi importance. Sabu hannde so a alaa mutuelle de santé, so a yehi ɗo hôpital ɗo, ordonnance o seerat. Puisque ɓe mbindanama ordonnance haa tawa a waawata ɗum yoɓde. Kono noon so a jogii mutuelle ma de santé o ka, vraiment so a natti a waɗi adhéré, a yoɓi, a soodi kartal ngal 200 CFA, a versani hoore ma 700, ɗum woni 4500, ɗum a natti. A waawno nattinde kadi woɓɓe kadi e dow e karnal ma ngal quoi, ɗum mbaɗtanamo kala 3500 quoi. Ɗum ɗon ɓen ɗon a waɗi ɓe couvrir. So a yehi to hôpital to, misal, so a winndanaama ordonnance mo wuluure CFA, e joɓata toon fayda ko 200 CFA, heddi ko mutuelle o waɗantama ɗum haa sarɗo. Kono noon so a ari kala to pharmacie to, toon ko 50%, toon ko 50%, a yoɓa 500, e mutuelle o yoɓanama 500 quoi. Ko ni affaire o lelori. Vraiment, yimɓe ɓe ñaaga ngarnata e mutuelle santé o doole, ɓe mbaɗa adhéré o ka, puisque ko ballal mawngal wonani. Sabu noon ɗum wattu ɗo population o doole ngala. O jamaanu wattu ɗo hay huunde a waawata yeeyde mbaawa ɗum antinde. Kono noon so a natti e mutuelle santé o, so a yehi tan, vraiment hay so ko ordonnance to mantinde tan joom a waawa ngel yoɓde quoi. Vraiment ko ɗum ɗo. Bon, sukaaɓe no, on nganndi programme sukaaɓe, donc 0-5 ans, ɗum ko état o jogii ɗum en charge. État o jogii ɗum en charge vraiment quoi. Ɗum ɗon yimɓe kala ñaaga ɓe ngara ɓe mbaɗa, ɓe keɓa carnet ji maɓɓe ɗi quoi. Ɗum kala kamɓe kala ko ma ɓe keɓa carnet ji. Si ɓe ngalaa carnet ji kala alaa importance. Ko ɓe keɓi ɗon carnet ji maɓɓe ɗi, si ɓe njehii to hôpital o, ɗum ko gratuit, ɗum ko État o yoɓata ɗum quoi, vraiment. Si ɓe njottiima ɓe waɗi présenté carnet maɓɓe o tan, si ɓe en jour tan, ɗum alaa problème quoi, sincèrement. Ɗi ñaaga noon, bon, élève ji ɗi fof e daaraaji ɗi kadi ko noon. E kadi minen ñaagi minen en tant que collectivité locale, mais no min mbaɗno ngol laawol ni, si Allah jaɓi, min mbaɗat so réuni, min mbaɗa discuté quoi, no min mbaɗatno enrôlé kadi élève ji ɗi to école aji to quoi, min mbaɗa ɓe adhéré quoi, pour ɓe mbaawa nattude e mutuelle de santé quoi, ɓay doole ngalaa quoi. Te population o ko minen njogii ɓe ɗo, ko maire o woni baaba élève ji ɗi fof, vraiment, e conseil ji ɗi kadi, si Allah jaɓi, no maire waɗi noon ngol ɗon, ɓe mbaɗa renouveler carte ji maɓɓe ɗi, carte ji maɓɓe ɗi mbaɗi expiré, ko ma ɓe mbaɗa renouveler carte ji maɓɓe ɗi quoi, vraiment to mutuelle de santé o quoi, woni important quoi. E siège mutuelle o, vraiment, siège waɗi important, ko ma commune ji ɗi ndaro heen quoi, puisque ko kamɓe ngoodi siège o quoi. Wonaa laamu ngu, ko maire, département o woodi siège o, ko ma waɗa ɓe appui quoi e senngo siège o quoi, vraiment. Puisque local o des fois, bon, ngol laawol ɓe keɓno seeɗa problème, kono alhamdulillah, yettude Allah quoi. Bon, e baawɗe Allah ɗe, ɓe mbaawi waɗde relancer problème o quoi, haa ɓe njehi fayda en jour quoi, vraiment, pour maintien o quoi, siège maɓɓe o quoi. Vraiment, ko neɗɗo yiɗi ko ɓuri ni e siège o, si Allah jaɓi, ɓe mbaɗa tan contacté, ma ɓe ɗaɓɓane siège, ɓe pour ɓe mbaawa darnude. Délibération si, bon, si ɓe mbaɗi tan, mbaɗi soumettre lettre o à la mairie quoi, ɓe keɓa partenaire quoi, ɓe ɗaɓɓa partenaire ji ɓe mbaawa darnude mutuelle de santé o quoi, tawa ɓe ngonaani e location, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Comme no radio o heɓiriɗa ni place muɗum, kamɓe kala ɓe keɓa place muɗum quoi, nder département ɓe Médina Yoro Fula o. Merci beaucoup. Mi salmina département Médina Yoro Fula o fof, parce que hannde si a laari han ko département o fof wonɗo. Parce que luumo mbonnoɗen, luumo ko fof woni ɗo, département Médina, wonaa commune Médina Yoro Fula tan wonɗo. Ko puɗɗoranmi wiide taw ko jaarde waɗɓe initiative o rencontre o. Rencontre o woni journée de sensibilisation des mutuelles de santé départementale mo Médina Yoro Fula. Ko jaarde directeur o e collaborateur ji makko ɗi fof. Jaarde population Médina Yoro Fula ɓe nganndiranta ko ɓe mbaɗi accueil journée o. Ko mbaawmi heen wiide tan, monsieur le maire ko haali ko, presque mo haali fof ko fotnoo haaleede e senngo mutuelle de santé. Mutuelle de santé, si en puɗɗii ɗo haalde nafoore muɗum nde, e ma ɗo e lewru tawa eɗen kaala nafoore mum nde. Parce que chaque fois si en kaali han, tawa eɗen keddi ko en kaalaani. Ko mbaawata tan wiide yimɓe ɓe, joomaaɓe galleeji ɗe, baabaaɓe sukaaɓe, no ɓe njaha e mutuelle de santé ji ɗi. Ɓe mbaɗa enrôler famille ji maɓɓe ɗi, mbaɗa enrôler sukaaɓe maɓɓe janngooɓe, mbaɗa enrôler sukaaɓe wonɓe e daaraaji ɓe. E jogiiɓe 0,5 ans ɓe, e rewɓe ɓe nganndiranta ko debbo reeduɓe ɓe, ɓe mbaɗa ɓe déclaré. Au moins ɓe mbaawi waɗe enregistré. Parce que hannde a waawaa heɓde moƴƴere no mutuelle de santé ni, ko nganndiranta si a yoɓii 900, hitaande nde pii ko ɗum liggoroɗaa. E hitaande nde pii aɗa ñawndora ɗum. Ɓuri ñande o ñande a yaade hôpital, wi mbindanɗa ordonnance mo nganndiranta ɓuri 900. Mais njoɓa 900, ñawndora ɗum hitaande. Ordonnance si a winndanaama han, si ko wuluure poɗɗa yoɓde han, ko 1000 francs njoɓta. Si ko 200 han, ko 100 francs njoɓta. Ngal ballal ko haa ɗoon. Ko ñaagaa nak, neɗɗo ñaagoraa ko kaari no faawe. Mais hay si nganndiranta a yoɓii a faawaaki han, ko askan mbaɗɗa. Neɗɗo ene foti waɗde asakal kaalis makko, ɗum koye asakal, parce que goɗɗo ñawndorat on kaalis. Ko mbaawmi tan wiide, ɓe ɓe mutuelle de santé ɓe, vraiment no ɓe continue, ko ɓe mbaɗta ko, ko ligge moƴƴe, no ɓe nattu e galleeji ɗi, ɓe natta e ceeɗe, ɓe mbaɗa sensibilisation. Parce que période monɗo ɗo département Médina Yoro Fula hannde ko o wattu mbaawɗa waɗde collecter des fonds pour au moins yimɓe ɓe mbaawa heen nattude. Ko ɗum ñaagiimi mutuelle o fof. Mi jaara yimɓe ɓe mbaɗɓe, ngarɓe hannde taweede e o journée mo nganndiranta ko mutuelle de santé waɗi ɗum organisé o sala. Permettez-moi mi waɗa remercier arɓe ɗo ɓe nooti. E ko idii ko fof, le premier magistrat de la commune, représenté par le premier adjoint maire, woni monsieur le maire Mama Samba. Mo nganndantaa vraiment kala ko wiɗaa mo activité, o fanɗi, o mawni, o toƴƴi, kañ arat. Vraiment ɗum yimɓe ɓe ɗiɗi ne setti ɗum. Woni mutuelle wonaani mutuelle, kala ko ananta ko côté de développement, vraiment sa honki damal makko ngal tan mbo arat. Vraiment men, on tenait à vous remercier au nom du PCA de la mutuelle départementale qui est empêché. Min waɗama heen remercier et en mon nom propre et en nom de tous nos collaborateurs et collègues. Mi waɗa kala remercier le CDS qui est là. Président CDS o woni Kinti, kañ e tous ses membres. Parce que ɓooyaani ɗo, e ɓe waɗi adhéré l'ensemble des membres du CDS de Médina Yoro Fula. Donc, qui sont au plus de 50 personnes. Ɓen fof ɓe waɗi ɓe adhéré d'un seul coup, ko wiyetee adhésion massif. Donc, ɗum koko heɓi important. Si yawti kalan, mi waɗa remercier le conseil départemental, mo ananta on kalan ko un collaborateur proche, représenté ici par monsieur Diallo, woni premier secrétaire élu du conseil départemental. Kañ kalan kala ko wiɗaa mo côté développement, vraiment, mbo aran mbo tawe, mbo waɗa heen ko makko ko. Donc, kan kalan jarnaama, weltanaama. E mi waɗa remercier le président du réseau des relais. Ɗum woni baabiraawo amen, Unke Jamanka, on kalan acci ko watta ko piiw, ari. Parce que onon anndi relais ji ɗi no waɗa vraiment gollal teentungal e nder mutuelle. Parce que heɓii ni un mois, minen gollida relais ji ɗi centre de santé ɗi commune MIF ɗi. Vraiment ɓe ni naata e dans la commune, ɓe ni waɗa sensibiliser. E ɗum ko ɓe watta sensibiliser ɗi heɓi retombées ji dans la mutuelle. Parce que les gens viennent en masse, waɗa adhérer, waɗa renouveler leur cotisation. Vraiment, e innde makko, mi waɗa remercier relais ji département ɗi fof, ɓe annda vraiment mutuelle o weltaniima on. Au nom du PCA et à mon nom propre en tant que directeur, on vous remercie. Mi waɗa remercier kala mo annanta arii ɗo, woni les délégués de quartier, walla mo annanta ko délégué e minima waɗa représenté. Vraiment, mi weltaniima délégué ji ɗi, mi waɗa ɓe remercier pour leur disponibilité. E kala arɗo ɗo e innde délégué, mi waɗa remercier les présidents des GPF, les présidents des jeunes et tout le monde. Mi waɗa encore remercier le corps, les forces de l'ordre, ɗi annanta ɓen kalan. Tuma waɗɗa ɓe envoyé invitation yo ɓe waɗay présent. Donc vraiment ɓen kalan ɓe jarnaama. Mi waɗa remercier nak le district sanitaire de Médina Yoro Foulah à travers le médecin chef qui a mis à notre disposition son véhicule. Oɗon anndi actuellement, c'est un peu compliqué au niveau du centre de santé par rapport e urgence ji ɗi. Donc déplacement ji maɓɓe ɗi nin heewi, suivi ji ɗi ɓe watta ɗi no heewi, mais tahaani o wi kam oto o ɗi nin ɗo, il a mis ça à notre disposition. On lui remercie pour ça. Donc si yawri, mi waɗa remercier kala ɓe annanta waɗi vraiment tawaama e oɗo caravane. Parce que on a démarré ces caravanes, heɓiini 2 à 3 semaines. Parce que Samba an a tawi min à Badion, au luumo de Badion. Min iwi luumo Badion, min yehi luumo Bayungu. Donc hannde ko luumo Médina Yoro Foulah. Mais aɗa anndi Médina Yoro Foulah, ko arta ɗo ko no wayni ko point focal. Donc tout le monde est là, comme no monsieur le maire haaliri ni. E côté paramètre ji mutuelle ɗi, mi artata heen, parce que monsieur le maire haali, waɗi relaté exactement hono mutuelle yarata. Maintenant ko heddi toon ko côté gratuité ji ɗi, ɗum ɓe yahat kala mo annanta ɓiɗɗo muɗum 0 à 5 ans yahat au niveau du centre de santé de Médina Yoro Foulah. Agent ko wiyetee agent bureau CMI o ɗinin toon, kañum watta enrôlement o walla plan Sésame. Baabiraaɓe meɗen ɓe anndanta ɓe heɓi plus de 65 ans. Mais si ɓe yaha han ɓe naɓora carte d'identité. Anndi enen mawɓe men heewɓe no ɗo heɓi 65 ans, mais carte d'identité ji ɗi ta ko duuɓi 50 woni heen. Mais on tigi o si no yaha naɓa. Si yehi waɗde enrôlé, waawa heɓde lekki gratuitement. Donc ɗum on kala mi fotno, mi yiɗno heen waɗorde brossé. Si yawti heen, mi waɗa remercier vraiment le PCA qui est absent, mais également nos collaborateurs proches. Rafo woni responsable administratif financier wonɗo ɗo o, et le chargé de suivi Ibrahima Kandé. Waɗa remercier les APM, Amadou qui est là en tant que président des zones, mais également en tant que membre de la mutuelle, et toute l'équipe de la mutuelle, que ce soit au niveau départemental et que ce soit au niveau de l'équipe technique. Hannde mutuelle ara alaa frontière, alaa, en tout cas, alaa barrière. En njii nafaka mum ka. Pour juste donner un exemple, hitaande ko min waɗi ɗo les 2 ans presque, on a payé à hauteur de 200, plus de 250 millions e côté lekkele e nder département mo Médina Yoro Foulah, pour le département. Donc ɗum sa ndaari ɗum, sa haali ɗum e pulaar ko wonta ko million ji 250 million ŋaaji min njoɓi e pour département mo Médina Yoro Foulah entre les 2 ans. Donc ɗum naa ko fanɗi. Donc mutuelle koko jogii nafaka. Donc meɗen toro population o, kala mo anndanta ɗin ne heddii ka galle naataani ɗo mutuelle, yo waɗ feere ara doga naata ko mutuelle. École o kala no udditi, kala mo anndanta ɗin ne jogii ɓiɗɗo janngoowo, mutuelle no jogii ko wiyetee CMU élève, CMU daara. CMU élève o adhésion ji ɗi ko 1000 francs, CMU daara o adhésion ji ɗi ko 1000 francs. Donc adhésion ji ɗi fuɗɗiri, école o fuɗɗiri. Bientôt min waɗat atelier waɗeteeɗo consacré au niveau pour la CMU élève et la CMU daara en collaboration avec l'inspection de l'éducation de la formation. Vraiment, meɗen waɗa on remercier onon fof pour la disponibilité. Meɗen wiya on jaaraama, gacce ngaalaama. Grâce à vous hannde population Médina Yoro Foulah o anndi hoɗum woni mutuelle, ɓeydi anndude hoɗum woni nafaka mutuelle. On jaaraama. Assalamu aleykum. A jaaraama Alpha.